Winden, janngen Pular Fulfulde. Janngu ɗemngal ma, winndu ɗemngal ma. Ndimu ma ngun ñiiɓa, pinal ma ngal ɓantoo. Faama diina ma, winndu ɗemngal ma. Musidɓe tedduɓe wonɓe ndaarugol duɗal Pular, o wi'anaama ko saɗi mon ko tooli, on jarnaama, on tolnaama, wone e jam nokku kala ka wonɗon on e ɓeynguureeji mon. Haray lowre men nden hannde ko yowitii ko fii tewrugol deftere men e deftere Oogirde Malal. Nde deftere Oogirde Malal ko deftere winndaande e Pular Fulfulde. Hinde mofti dame yowitiiɗe e fiqhu e tawhiid no e nder deftere nden e laawol Imaamu Maalik. Nde deftere ko fii honɗun nde wallifanaa, ko homɓe wallifii nde? Nde deftere ko homɓe wallifii nde deftere? Ko wiyeteeɓe, inneteeɓe Ceerno Samba Mombiya. En anndi ɓen ko ceernooɓe men, karamokooɓe ɓen, yo Alla hinno ɓe yaafo. Ko honno ɓe maaketee? Kono ɓe hollirnoo ka deftere maɓɓe, yaa jom nangol heɗo haala gorel, jiya ngel luɓungel si a faala malal, iwngel e Sa'iidu Muhammadu Wel, seelenke leñol, seelenke leñol Fuutanke laral. Ko Ceerno Muhammad Samba Mombeya, geɗal Ceerno Sa'iid, ko seelenkeeɓe, ko Fuuta, ko Fuutankeeɓe. Ko ɓe woni ko wallifii nde deftere. Ko fii honɗun ɓe wallifii nde deftere? Nde deftere neeɓii ko wallifa. Ko fii honɗun ɓe wallifani nde deftere? Ko ɓay ɓe tawi Pular ngal faalaama majjirgol Fulɓe ɓen. Pular ngal faalaama mutugol e juuɗe men Fuuta Jaloo. Hiɓe anndi wonndema ko ɗemngal woni wonkii leñol. Si ɗemngal mutii, ɗemngal ngal mutiday e leñol ngol. Si tawii de wi'ude hannde Fulɓe no nokkere kaari, ko ɓay Fulɓe no ton hiɓe yewtude Pular. Si tawii ɓe yewtaali Pular, haray ɓe laataaki ton. Haray ko ɗemngal ngal woni wonkii leñol ngol. Ceernooɓe ɓen faami ɗum, ɓe fuɗɗi wallifagol e ɗemngal Pular, ɓe fuɗɗori nde deftere maɓɓe wi'eteende deftere Oogirde Malal. Alla waɗi barke e deftere nden, heɓi ceernooɓe buy tawtuɓe ɓe e ngol laawol. Haa hannde, si tawii hannde nde yewtude hannde fii Pular ɗoo, woɓɓe no yuɓɓa gimɗi welɗi, lewñuɗi e Pular, bungira ɗemngal Pular, ko sitti ko ɓay ɓee ɗoo fuɗɗinoke en. Yo Alla yoɓu ɓe, yo Alla waɗan ɓe njoddi aljanna. Nde deftere maɓɓe hannde en fuɗɗoto tewrugol deftere maɓɓe hunorde nden, ka hunorde hannde tewreten. Haray musiɓɓe tedduɓe, haray bismillah. Hunorde. Miɗo yettira Jooman rewnidiral, yo jul e Nelaaɗo yeɗaaɗo ɓural. Yaa jom nangol heɗo haala gorel, jiya ngel luɓungel si a faala malal. Iwngel e Sa'iidu Muhammadu Wel, seelenke leñol Fuutanke laral. Mombenke hoɗande e Lash'ariyanke to kaɓɓe e Maalikiyanke ɗatal. Miɗo jantora himmudi haala Pular kano newnane fahmu nanir jaɓugol. Sabu neɗɗo ko haala mu'un newotoonde o faaminiree ko wi'aa to ƴi'al. Yoga Fulɓe no tunda ko jannginiraa Arabiya ɓe lutta e sikkitagol. Tuugiiɗo e sikke e kuuɗe dewal yonataa woni konngol maa kuugal. Mo no ɗaɓɓa ko laaɓi ko sikke alaa e mu'un yo janngu Pular jigorel. Wata ɓurnito welsindoɗaa yawraa sabu majjere an Oogirde Malal. Wata ndar ɗum ndaawu ko raytumi goo, si ko goonga jaɓaaɗo woro e dewal. Bela joo a daɗay najidoyde e mayɓe wi'ayɓe yo artire huuwa dewal. Geno on wi'a kallaa ɗum waɗataa nafataa hannimse e wullitagol. Cooƴel hino muyta e ɓarme dihal yara kal ñamoron kano siibora kal. No tawee haa hannde e heyro colel ndi alaa e ngelooba ko nii ndawwal.